nder hirnaange Afrique nganden jonda men mi wiimo omo feccere Mamadou Gallo Segede Mabo ko Mabo mo Allah rokkuno daraja e dowla ñando wadde rimbe masina mbine mbara mo wiya ala so mbari Mamadou Gallo Segede Mabo leydi dillal sabu Mamadou Gallo Segede Mabo kanko jogino dara pour Fouta e masina hande dara mo arta jugo Demba Hamne Guissé koni joyiri ɗo ko Demba Hamne Guissé ñeño duwɗuɗo e nder hirnaange Afrique ñanden mi wiimo omo feccere Farba Samba Mbuwa gawɗo ngene kunno Allah ngumayi ɗon ka on gawlo goto nangue waɗa ko Cheikh Oumar o wi paama tan so pour Allah ngumayi ɗon ka janggo min jawta ka fal sidati min ñawdade e ma kono ngu dilli wiya ala so mbari Farba Samba Mbuwa gawɗo kanko jogui hande taari Fouta e masina leydi ndi dillal on dara ko hande arte junggo Demba Hamne Guissé nganden ɓe wiimo Fouta waɗi ko 550 e gure jeetati kala dimo barkiniɗo wadde ma albarka département Podor 550 e gure nayyi kala dimo barkiniɗo wadde ma albarka département Matam 330 e gure jeegom kala dimo barkiniɗo wadde ma albarka ko woni Demba Hamne Guissé o dañi dimo goto ne wiye Haji Mamadou Haji rokkimo biye goto baɗo 12 escale tuggude aéroport Washington ha jodi Roissy Charles de Gaulle ko ɓeyni kam Demba Hamne Guissé kelle kaw Demba Hamne Guissé min jetti. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe, salamu aleyna rahmatullahi barakatuh. Yo kisal Allah wona men ɗo noon wiyete bulbul taltal dimari jaru boni dimari kara boni sagaraɓe sagara lawtoɗo e gallaɗi bandu men sahude arannoɓe taƴi ɓe gari ko puccini mbaɗi puccirkeli jorgal ɓuuri keccal hakkude majji jawdi caggal majji teddugal yeeso majji ko laamu Buuba arɗo gala kunto gala Amina gala ñamani gacca gala cakkal ñakkal ñakkitigal e suudu arɗo gala hoɗanama ɗo Umaro en Samba Donde mo sooki donde ñamani gacca donde pullo fellere o tuuɓi jaje holle birɗe pullo mo dogani ñalloɓe rimani ñagotoɓe hoɗanama ɗo Buubu carti noon yettidama e laaɓde julɓe hoɗanama ɗo kanko Amirul Muminina laaɓɗo julɓe nde o yalta mana Cheikh Oumar ko daɗama selma sere Samba Demba Ali Moutar nde yaltata Sékou o noddiyama laaɓide julɓe o nafti ɗum mana calini waɗi temedere salɗu fo joom deftere ɓamto hen o ɗaldimo dimaji nayyi ɓuuri horsinede e pucci makko ngol ko gala gaɗa cadial gadiam diallo jeyɗade laaɓde julɓe e jerma diaji o yettidama e pullo biyeteɗo Boubou Thiarki jammele